aljuma no gasi ju sapuy ju mars 2024 bandara musibe te dube hon chelmina mon joram hon wisma may kabruj men dorto den kabruj men jamma hande ko conférence de presse Ousmane Sonko wadi dum non ko tiagal hande o heptuno hore makko non ko jamma hanki o kanko basiro jomma Ousmane Sonko kutuni riye jaydi yankobe e der dum don kay Ousmane Sonko andini o do saha kanyum kam wajaka wala halta hala hore jo leydi Macky Sall ko non o arti tan jofade fede no maganda kam woni candidat coalition ben bokk yakar hono Amadou Ba dum non holiti Amadou Ba kay kapare janganda hore ma de jogide yo yimbe yo halnu yimbe holto itiden don koporeje so tawi kay wonani tan ko ko wuji dum hono no hi wadde kala isaha ko non ko yuti tan e yoga yimbe wi yobe Amadou Ba wona a Senegalais o holiti hay goto burani Amadou Ba wonde Senegal na jotino andini mo wad battre campagne adum non ko ngam o jagganorde mo ganda ko woni choix makko hono Bassirou Diomaye Faye o holiti chagal dum o ya tonto gigant short ma ina gartuy hen e kabruñon padi yadude Omar Ardo Sow en ketetan ha joni ko yoyti e kandon hala hanum non ko hanki kay leader ex pasteur Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye kepti koy mumen dum non ko sanga waktuji noga sididi kay on don kabaru yani ko non holitama ko jabbugal payo dingal gile kewendi yimbe ko nandi hen dum kay woni ko jabbi Ousmane Sonko dum non ko tiagal ne on loi d'amnesty wada promulgué gam ko yanjatine koy salamata jo nos requêtes ont été déclarées irrecevables. Hey, hando Cour suprême réuti ndon dabbande de PDS wanno non firtatan campagne électorale koko jokkat te sungoji defol lawu ma njubbini jafodon wona element mojjo namdiden ko tiagal Ousmane Sonko pita hanki ko kewendi yibe kay woni ko jabbi mo dum non ko yimbe be ganda hore mo holit be weltare mumen e oppugol Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye dum non ko tiagal ndi on don loi d'amnesty wada promulgué njaten koy Salmati Diop Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ji hendu bowal jamma hanki do be dumbano tonto prison Cap Manuel gopito gol mabbe non ari tan ko seeda tiagal de hore julidi ndi Macky Sall tentini odo loi biyetedo loi d'amnesty goto nodo ko boyani tonto assemblée nationale ko hunde non nde o yamirno kanko président Macky Sall e dialogue mo yubino tonto jamnyaajo tiagal kay ndo dirtini sungoji leedi Sénégal nyade tati lewru février 2024 e on loi amnesty non ko ngam yafade gede badanode 2021 fawi 2024 gile e leedi Sénégal ha tiagal leydindi kanko mer mo jigen soro non hono Ousmane Sonko o fawano jungo ko nyane aljuma no gasse jetati lewru juillet 2023 o wadi dumbir du balde tati ko aditi juge ine yamire ndo wadate su mandat de dépôt tawi non fawa e dow dande makko ko appel à l'insurrection woni tan iminde fitinaaji ha e ko wiyete ko complot contre l'état Bassirou Diomaye Faye candidat présidentiel o dumano ko e darir de lewru avril 2023 3 tiagal kay ndo wadi publier poste fewde e magistraji ha otuma wonde ko kongudi nyagari kay o fawi e didon magistraji de don tiadeli ni kanko Bassirou Diomaye Faye candidat à l'élection présidentielle adnimo tiadele pertu de ko wite ko temps d'antenne tonto radio télévision sénégalaise woni RTS tiagal kay nde senera holliti hay goto wawa lomtade mo e didon hojomaji tati hanki non ko mobondiral mawgal woni ko dusi Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye gila Cap Manuel ha tonto cité keur goge <t'->
en kedata jontane gal don jaltal Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye adum non to to Saint Louis adum non ko yimbe be ganda hore mo ani partisan Ousmane Sonko kamen kay kolliti weltare mu men dum non ko tiagal Ousmane Sonko hepti hore mu dum dum non ko jammago hanki ngu fofa ngam tan holidi weltade mu men e gal don jaltal jatene ko Idriss El Walid Sow. Nos requêtes ont été déclarées irrecevables. Hando, Cour suprême réuti ndéron dabane de PDS wano tiagal nde odom ganda kanyum ardi coalition jomay 2024 hon Bassir Diomaye Faye wondudi hen odo gardinodo lande inoto tonode ex passif hon Ousmane Sonko dacita hanki jam to ganuda woni Dakar do e diwan boy dar non ko weltare mawndi woni ko teskado tuggan ma dudal jabi hatir dingal Gaston Berger Saint Louis legal picking jaminar medine course balako sindondi hani e nokkuji kewdi e diwan boy dar kam fuude be tiri hen weltare mu en mawnde tiagal hayni de ben jalti be badi e seteji mawdi e be baddi motoji hani e jolde otoji kala fo monofofo no jaggi drapeau national hebe mabbe non kuliti o do saha ko weltare tan futi wonde de tawno wona ko campagne électorale be ngulitimo non yo Ousmane Sonko wondudi hen e candidat Bassir Diomaye Faye kam fof kay yo ndiaw tan ngonay dido seteji mbad campagne électorale dum non di en waaw wallidi ñane no gas nay lewru mars ndu ndu gonden ha tan kay be keba jappernde kala yodi no e hujjaji bisnguji di mbaaw safrede Cour suprême holiti kay dabbande de PDS nanuno hongam kay namdade tan andi gede de pudditi ko yoti subnguji lefol lamu dum non Cour suprême holiti ya dane wala ni wadi déclaré irrecevable den don dabbande ganda hore mo ko aljuma hande o yani ndax dum don kay procureur général Jean Aloïs Ndiaye akam kay yabino tan to yabuno kon non so hebi no wadi de suspendre wala bien hebi no dartinede dum non ko hade mudum fud itade kon non mo ganda kam woni ancien parlementaire libéral Mamadou Diop de Croix akam holiti wasidum weltade dum non ko tiagal ndi den don yamirore yani dum non ko tiagal ndi nyaawobe nilni dum non ko dabbande ganda hore mo hande bi nanuno ndebe namdi to tan de gede pudito hani kadi he Karim Wadande natinte di non sumnguji Mamadou Diop de Croix mo kettode ni micro Khalid Amadou Ba. Nos requêtes ont été déclarées irrecevables. Et hando Cour suprême réuti ndéron dabbande de PDS wano non firtatan campagne électorale koko jokkat te sungoji defol law ma njubine nene no gasse nay ndudo lewru mars dum ko so tawi tan ala ko fawi wadde ko no tan min bawi tongode e galdo en pelital gal Cour suprême jetti heddi hen yimbe ngoni koy dawrugol yidde amen tan ko yo sungoji di mbat ko dum woni yidde amen taw kadi ina wada e dow jam ina wada e dow dejere ina wada e dow tayre aussi ngam Senegal nabe monikala jogonde de gisal yaade subo kadi da mudum kando lamade leedi ni ko dum woni yidde amen dum non hay gorwa dum rewtude kono minen kam imin baawide min beltaaki min jidi ko sumgoy di ganda yimbe fuf yo mbattore baawa hen jeede e kadi ko dum wonata hare amen dum wonata darnde amen ko heddi hen ko kam min njoddo kadi min jiwtide min yew hol peji di min baawi hen ittude e kale ngway wonde fo kam min noddu mon kadi onon janiyan kobe min chaaktan on ko tonga ko environ a une autre rencontre pour vous dire exactement ce qu'on a retenu. Bureau Assemblée nationale kam nodduno batu heñorangu dum non wonno koy sanga wakpuji sapu joy pawdi hojomaaji chapantati kon non wiide kabar mo ganda a hebi yaltinedi on don convocation wala bien gondo riño kay a sakiti ko riwtede taw ala kusabi dum so wona kulal ngal Cour suprême yaltini dum non ko riwtude dum dabbande PDS e wondibe mudum kam kay yande do décret mo ganda horema ko ko toddi dum non ko sumgoci lefolamu ma en gartu hen
département mo dagana kam kay jappi dum non ko leader wala mbien candidat coalition ben bok yakar Amadou Ba ko yel kam 5 wodo sapo nay mars dum non ko militant jani sympathisant ummibe e sapo go communaji tawti der département kam en gari kay jappadi Amadou Ba e der dum non kay Amadou Ba holiti so hebi jappere le fulam ma waw golnade be golli kewdi Abdourahim Baro Alhamis Sapoinei, Leuru Mars 2024, on ganda ko candidat Benno Bok Yakar Amadou Ba wawi jabbede jabbugal payodin gal o e falnde de dagana taw jabbugal gal fecci ko e doge tati roger de Rosbecho taw ko mermo Fali Sek mermo Rosbecho kanyme wondi mum on umminobe commune mo ronko nyiici e makka jama kanyme fo mbawi don fo tude kongudi kadi mbawi don soutede ummade Fali Sek hani e candidat Amadou Ba tiagal dum ina wayno roger de Richard Toll ina wayno don kadi ko docteur Amadou Mam Diop kanyum e hore mu wawi jabbade mo ganda ko candidat Amadou Ba don non teskama don maire Demel Dembaru Sow mo ganda ko maire Dembar wondude maire mo Ndombo Sanjiri Madike Mbodji hani e mo ganda ko maire mo Rosso Senegal Cheggay e tiagal dum kadi rogare de dagana don kadi ko Oumar Sar wawi don manam jabbade wondude maire Elage Gueye mo Bokhol e maire mo ganda Gaye Abdou Khadir Ndiaye ne wayno de tiagal do rewi konguli ciutama don ina wayno o do mo ganda don Richard Toll kanko Amadou Ba o wawi rutude teddugal payodingal président de l'Assemblée national docteur Amadou Mam Diop e wiide tan confiance mo président Macky Sall joge mudum ha waawi dum subade on don poste payodindo ina wayno kadi arti e manam fodde yim militant di mbaa wonde rogere wotere mbaawa folde taw non holliti won simbe den tani mbaawata folde kanko docteur Amadou Mam Diop kanko no waawi rutude teddugal Amadou Ba e kadi wiide bibbi Richard Toll naabe fof hande ina wayno nan ciagal makko ne taw non o saha joni mabbar PJ peccorde hay so tawi Amadou Ba rumti mane kambe mabbe mbaawa jokkude campagne do e falnde de daga keden ha joni ko en campagne électorale tiagal ni candidat pur Aliou Mamadou Dia yanus département mo Kormassar o do saha kay ko Maligaku ak mo grand parti kam kay hanki dum non côté Kormassar e der dum non kay o holiti ressources naturelles men wala mbien ngaluji mo tode ndar leedi di kay a besnguji di jitaaki hen koy mu men wandini non so hebi jappere le fulam a nyande kiki de noga senay mars 2024 amma a kala besngure leedi Sénégal yito hore mudum Maligaku mo ketto den micro Ahmed Ali Diallo. Les Sénégalais sont fatigués. Les Sénégalais sont fatigués. Sénégalais jidi tampi, Sénégalais jidi tampi, ressources naturelles mabbe na wujje, Sénégalais jidi ko be ngurata ko ina seri te dum don hakkille fota dum jabde ko dum tagimi jetti pellikal simi hebbe leedi ni mami ustudum hadum weba ko wayno sukar maro e diwlin e ko faati majum wala mbiyen gede godde ko dum taki mi yetti pellital ngam kay fo wiide fere ko ha jam e kisal arta hakkunderde besnguliidi sabu Senegal non do jiita do ko leydi teddundi dandi worbe teddube dandi rewbe teddube kanyme sukaabe teddube be ganduda do be tonni fof e be pewja fere e be kabo e be mbada ko nabata leydi ndi yeso te mi wi mon nonde nyande fof kibbi leydi ndi mi fewjal fere mi wada kaddi bawdi am kaldo Senegalais woni danya jam kaldo Senegalais woni yito en hore mun dum don non ala ko ardi hen su joomum nyawi safro si joomum yehe ciudi cafrodi tawaton ko yidi ko bandiraabe musibe teddube enen di leydi men Senegal eden dañi ko wite ko petrol kadi be gaz kono non enen hande en dañi petrol e gaz eden dañno ko wite ko phosphate eden dañno ko wite ko hen fer eden dañno ko wite ko hen zirgo mais dum do haydara ko nafi besngu Senegal dum wona lawol ñende fof non garmi e leydi dum don fof ma mi ittu mi tegadum e jungo Senegalais jidi sabu kambe jeyrum mi totta tabbe dum je bolay ko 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 Senegal puisque terre tout vous appartient Sougoji le fulam ha joni association handicap forme duc kambe kay himbe organiser atelier dum non ko hanki wonno to kawlak ngam kay waddi dum non ko addu tan a pj ko yuyti hol no be ganda kambe ngoni handicap en wala mbi rofol bi no badata ngam bawo jeyede gede dawrugol e ko nandi hena Abdoulaye Thiam, ko golotoro social coordinateur du centre des ressources pour la promotion des personnes handicapées moketo den et micro elimanka. Alors aujourd'hui nous venons démarrer une série de 7 fora e hande min puddi e no tolno e foraje jeedidi wonandi yiddi walliddi yimbi
dawaɓe terɗen ɓe woni handicapen ɓe gam jangguinde ɓe andinde ɓe holko sukgoji lefol leydi men ko pour hollude ɓe dendagal wahlo wahloji eko hesɗitina e nder processus électoral o guil 2021 ha ɗoɗo kalde article L capanɗe jeego ɓiwal e article capanɗe jeeto ɓiwal donc ko article aji ɗi ganduɗa gaari ko wallidde ɓe kamɓe dawaɓe terɗe ɓe ɓe jogdono caɗele wawde yettade e bureau ji ɗeɓe foti wodde ɗo no mbawi hanndi fuɗɗorade hikka e nder nokkuji ɗi gotanno wawde suɓade bureau ɓurɗo ɓattade ɗumen o mbo gandi ɗum ɗo alna ɗumen tampere yettade ko wona ko ɗum kadi e ko hesɗitina ko e nder code électoral o ɓe mbawi kadi suɓade neɗɗo gondowo e mabɓe yaade mabɓe duusaɓe e nokkude ɓe pooti woroyde ɗo kono kadi ɓe mbawi kadi suɓade neɗɗo gondo e mabɓe gam hollaɓe gam no waɗiri woote makko ko wootan mbo yiiɗi wootande mbiɗa sikki noon ko kesam kesmago mbaɗgo fayidu toon to jagorgal nder ndeeriji leydi men Sénégal woni intérieur ko jagorgal battorgal ɓeɗo wiiteɓe ɗawaɓe terɗe en taw kadi faltaki en hay goote mabɓe e fannuji kal kala no neɗɗo ngakkiri tade tan wonko ngakke makke ne haɗa bo wawde yettade ɗo foti wode ɗo jagorgal ngal ne wattori ɗum gam wonde ɓe jibinande leydi men Sénégal wodde kadi ko jojjande goote mabɓe kala ɓe mbawa wadde droit mabɓe ɓe mbawa wotande maɓe jiiɗi o ɓe jeeye e élection ngaji mbaɗoɗi 24 lewru mars 2024 kono kadi ɓe mbawa jeeyede e dendagal élection ngaji 24 mars mais aussi participer à toutes les élections. Tiadele leydi dum kay woni ko wurata besnguji Malika ha gollo non ko to Bartal Yendu atawa non ko nokko mo ganda hore ma besnguji di kolliti hokkamen jeydum ko non mermu men hono jaga tal atalla akam kay holliti koko yidi fawde hen jungo mudum atawni ko tolni hectare uji nogas taw non ko gese jinnabe mabbe be gandini non ko de ganda hore mo be goppirta dum non jatten ko reportage Mohamed Ali Diallo no kumbiite do Bartal Yendu dum woni tonto Malika ko ton tikkay bu ko cide jandi yankobe ciagalde be jakori tala gajaga woni mer Malika ko cokulul loppide gese amma mabbe toli dal en tout cas lifi nek ñun gese e dal ko woni ko do men gaccata dum hande men gaccata dum jango tenan ko be kalanno ko wodi jamanu be biyenno leydede ko badole en jeydum fof yewi mi dabunde makam en demataka dum en bahlito no ngara biye loppide leydi amen te dum en do dum buri hay 30 hectares sa dum xeyma dum tolni may 55 hectares fi ba jallo ba holliti kala ko ɗum jaratni tala gajaga ina ɓe jaratni ko ɓuri ɗum ɗon saabu ɓooyi fo ɓe gaccirta gese mammaɓɓe ɗe neɗɗo goɗɗo ara fawa hen junggo kala naɗɗo wini ina ƴetta leydi amen ko pittali amen ɗi joɓotoɗa te minen no miɗen daari miɗen ɓe pa tala gajaga o tottama 53 hectares o ñaami ɗum haɗum gasi o arta kadi o wiya kadi ko dokka ɗon hectare uji nogas pour yoɓo ñamande honde tala gajaga wattu fumboɓe lamdimbo ko o wiita ko cohluɗo yoɗo ñamande o wi noon si tawi woni tala gajaga ne jogui ñamande leydi wona gese mabɓe he kam yoɓata ɗum man mom sam suntol sama bakken mom dama ko ci tek min kam gese amen ko fitana ndu tegmi henen kala promoteur teɗɗo koygal ina kam jaratni mi maaya walla mi lelew kaso président kam so yinoyo andu ɗum ɗon saabu min kam mi haalni ɗum foof minen kam gese amen kala promoteur teɗɗo koygal a wara kam walla mi warma nako eta ñeb yekko Malika non ko nokku mo ganduɗa ina heewi caɗele leydi saabu a heewani joɗode in semaine mo ganduɗa annani yimɓe ɓe cowa ko wayinonen te ko ɓuuri ko hewde hen noon ɓe jofoto fiɗendu ko on gardiɗo o domaine kañum e maire o Mortala Gajaga sappo joyi mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeeɗiɗi sappo joyi mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi waɗi duuɓi jeeɗiɗi ko ruttino e jomum cheikh Tidiane Sy Almartoum mo ganda kam kay wonno Khalif Dieye ɓiijo de Tidiane kam kay hurtore jomi ko ko duuɓi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi huule weele ne arta e gurdam ɓiɗɗo Serigne Babacar Sy ko hikka waɗi duuɓi jeeɗiɗi ko Serigne Cheikh Almartoum suddi leppi leydi Almartoum ko ɓiɗɗo e Serigne Ababacar Sy e sokhna Astoukane o yi aduna e hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogasi joyi to Saint Louis kanko Serigne Cheikh o janggi e duɗe ceertude hoto makko artude e junngo kaw makko hono Elhaj Abdoul Aziz Sy tawno ɓen sernaɓe kala ko sekilaɓe e wondiɓe Serigne Babacar Sy gonno ko ɗum saabi guila e cukagu makko
ko juude ben o woni koy duubi sappo e nay o reni ko wiyete cycle inférieur et moyen des études islamiques ko duubi didi pawti hen o windi defter makko idane wiyetende les vices des marabouts ciernal sernabe waliyal waliyabe kuldo alla dini yanki Al Maktoum ina tawetono e fannuji certudi hani e sengo dawrugol kanko serin Cheikh Al Maktoum o wadino golle payo dinde e fannu politique sabu hitande ujunere e temedde jenay e chapande joyi e jenay o darnino landa wieteno ko parti de la solidarité sénégalaise e on saha dillanno e dawrugol ko Leopold Seda Senghor Lamine Gueye Mamadou Dia hani e Val Diodio Ndiaye tawben ina tawe e landa no tirtonoka inya progressiste sénégalaise wono demo tidanodo kongol mum hani e daraninodo foddeje lenyol mum addinino Al Maktoum dumbede o bidde e serigne Babacar Sy wonina halif général de tidiane to tiwa won tiagal jaltugol aduna mawni ko hono serigne Mansour Sy e hitane ujunaje didi e sappo didi o baban serigne Moustapha Sy yalti aduna ko nyane sappo joyi lewru mars hitane ujunaje jididi e sappo jididi o e Dakar konden serigne Abdul Aziz Sy Al Amin lomtim e japerende en kalate choftal balli gardido kipu baro de leydi senegal lu cisse bayini liste mo chapantate gowoj joorebe dum non kaljuma hande o atanon ko heblanade potiti didi ci hilagal bado eto france mo stade licorne amiens atanon kanko sélectionneur national leydi senegal o holiti potiti didi be ganda hore mobe baddat ko e gabon hani e benekay o nuddi hen dum non ko sukabe ko wayno défenseur Haruna Sangaté mo Havre hani Habib Diarra wondi milieu Strasbourg Mamadou Lamine Camara hani e Amara Diouf ben non fof noddama tawul do woni lawul men gadanol hakina noddi e barode leydi Sénégal Aliou Cissé kay holiti yidi ko adude sukabe dum non ko e on don équipe nationale ngam kay wawde hesitinde on don équipe nationale ngam wawde hebde ko yidoto ko Aliou Cissé mo ketorden neuf comme vous le dites mais c'est pas quelque chose qu'on a préparé et ko gongo ndi hesbe équipe ngendirende kono wona huune ne min miji tagal coupe d'afrique ko huune ne min boyi gollade e hebnanade ko adini eden jubbina coupe d'afrique et min bino non tagal de coupe d'afrique gasi alay sago min ndokko fartange yogay fettobe mbawa arde sabuna ngandi coupe d'afrique ko nogas ngeedu tam min ndokono goldo non yottima ha chapantati ko sabi min no babe no Ibrahima Sangaté non ne kadi Mamadou Lamine Camara Seydou Sano e wonde Habib jara hani e wondude o mo ganda horma ko Amara Diouf kam fuf nen mi keppini karalagal mabbe e mbaako mabbe min bi pour ka pa min no tawtere e do potite ci hilagal e football ko non alay sagu keblonda jango hay hunde duumaake football hande a natre équipe nationale jango jalta goddara lomtoma hay goto araaki ngam duumaade ngam tan wonde do ha abada dum non boyi wonde do tena ha joni min jokke gollare hen e Habib Diarra ko perto min boyi wartude hakkille ko na abbo hande duubi tati jagama duubi nay min keptino karalagal mako ron gandi ko do ni Senegal jibna to geejo way kipo national o ko kipo mako donc eden jogi wabe mako hewbe sen dañi fartang tan ma en gaddume be patte kipo ngendire nda be Cheftal balli ha joni milieu de terrain hono Pape Kouli Diop kam gay tiagal hitandu junaji di e sappu jididi de wonno annoncer retraite mum international le min hollino azwata e equipe leydi mudum hande kay hindara post mo wadi Instagram aljumao holiti kay o dartini dum non ko ligue mako taw non koto bangi football holiti non tiagal dubi saison ngaji sappu jegom o hebi wadde hen ko tolni wala buri e matchuji teme de joyi o yetti pelital hande kay dartindi carrière makko football professionnel ko don bande xabe musibe uddi kabruji ndar leedi jonjon ko di bo leedi di
République démocratique du Congo kam yetti pelital artir di peine de mort dum non ko tiagal adubi nogas ko darti nano hondon peine de mort video jagordo kalfina do nyaawore hay sino non peine de mort kay wonano ni badano do appliqué hitene on non peine de mort kay wiyano tan wad ti dumena ko be nganda ko tumabe wadde gede wad buniyan ko be hani yibe nganda ko mo ko ko bari yimbe to bangi goddo ko yobiti e kaldigal hakunde be nganda ko jaggabe wonbe to Gaza Israel kay jetti pelital nulde dum non ko delegation mudum to Doha di Qatar ngam kay jewtit galle na wade ko yowite be nganda hore ma ko palestinabe jaggabe to Gaza holi dum kay ko jagordo horejo jagorbe on leedi Israel Benjamin Netanyahu e der communiquer mo bayini gasi halab cheikh bandirabe musibe kapouj mi gaddano.